Bismillah mon in Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. What time do you usually have a breakfast? Hol sahaa mo keewɗaa haccitaade? I eat breakfast at 7 every morning. Kacittoomi ko 7 heures kala subaka. Who do you eat breakfast with? Hol mo kacitottoɗaa? I eat breakfast with my wife and my two daughters. Kacitottoomi ko joom suudam e ɓiɓɓam rewɓe ɗiɗo. What do you like to eat for breakfast? Hol ko njiɗɗaa e kacitaari? I usually eat scrambled eggs with bacon and toast, and I drink coffee and orange juice. Keewmi ñaamde ko ɓoccooɗe cahaaɗe wondude e teew ciirtaaɗo e mburu, e kafe e jus orange. What about your wife and your children? Joom suudu ma o e sukaaɓe ma ɓe noon? They usually eat a lot of fruit, but sometimes they have cereal with milk. Kamɓe eɓe ñaama firwi no feewi, kono heen sahaaji ɓe ñaama céréal e meew. Bismillah mon in Pulaar English. You're welcome in Pulaar English.